beltare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukade afrique takusana yoni to madina gunas aynu madi antena madina towa bagodina fera la fondo kolbuya kego ko waktu yoni hato gajaba kajel kame baya sambula enji ay ngardindi kabruji mena teleydi senegal hore joliidi joddima yimbe mudoma e wonbe tonto pikina yidde mako kay ko yo danya pol go hitande ujunnaaji de sapoya jenaya tonto leydi mauritani yeyobe tebuli taw kadi ko buseji ko kanyum en tigi natani hofgo juude e sabi dum non labu ngu ko ko beydani be ko wiyete lempo tonto leydi mali ibrahima abubakar keita rokiri to jenaje e taw kadi ko koni yankobe tato wasobe pital men hitande ujunnaaji de sapoya jetati sapoy jedidi tonto leydi gambi hanki wadi hitande ko adam yahya jammi iwe lamu leydi gambi awde saha mo gonden adam bar ala reno bidum taw ko bibbe leydi gambinabe tonto gana yimbe jedide ne jile tagalonde be jale kaso goto e dani yimbe hewbe yeltube dobbe ha awde saha ciwa taw yitede kabruji menan jolan jaberi ko hali abuba woto godde jonjoni janyodena de kaburu jimon edem gal pular afrique asie europe amérique moyen orient océanie jam nyalle mon musibe teddube amde nogase didi silo hitande ujunnaje didi e sappo ya jetati batake batake tintino ko fate nyaldi dine taw kadi wadata din nyaldi dine ko fedde ciekowi fergo ce fedde ciekowi fergo tawetengo tonto leydi france taw kadi tawete ko faye tawete ko taw kadi tawete ko faye estena faye estena jafuran taw kadi tawete ko faye estena 92 taw ene tawe lawola 93 240 kambiran abe mbadi erango dendangala bandirabe madina gunas nabe kotari madina gunas kala ko wayno aynu madi antena kame madina kame madina tua wonde sare kuba ha tonto fas kame barakatu e gure tari de kala taw kadi ko tawetebe endra lady france warande kadi ben gunasi yankobe wurbe tonto leydi france abe mbadi erango e dendangal bibbe julbe kala e bibbe fulbe kala de mbawata notade taw kadi ko dide hen nyaldi dine badeteedi ton e nyande nogas e jeedidi ndudo hen lewru ndu gondena e taw kadi warante din nyaldi dine ko cerno ibnu cerno alhaji mohammed saidou ba e to madina gunasa kambe non dide hen nyaldi dine bami wadede e gila hitande ujunnaaji didi e sappo e jeegom taw kadi ko tonto leydi france dum wadete oɗo saaha mo gonde noon aɓe jogui noddirkon kon ganduɗa kala kay jiɗɗo tawtorede beele wawa kay andude nokku o ene wawi jokkodirde e konɗon noddirkon mbatta ko 06 09 98 48 46 walla mbaɗa 06 63 30 06 25 e taw notatoma ko siradio Kalidou Diallo ene wondi kadi e goɗɗo biyeteɗo ene wondi kadi e goɗɗo biyeteɗo siradio ene wonde goɗɗo biyeteɗo siradio kan ne wonde baro ba ene wondi kadi e alhaji siraje Kalidou Diallo e taw kadi yettini oɗo hen ɓatake ko biyeteɗo tidiani an taweteɗo tonto leydi france e kamɓinona mbaɗi dendangal bandiraɓe kala mbaɗi mumen erango nde mbawata notade e nguɗo hen ñalgu taw kadi waɗante ɗum ko ceerno ibnu ceerno alhaji mamadou saydou ba e taw kadi ko ñalɗi dina ɗiɓi kewi wadde kala saaha tonto leydi france ha joni kedorɗen koyon fannu ma en dutto ha tona ma en dutto ha tonto yerimale toroɓe e tonto yerimale toroɓe noon ñalɗi dine bannoji toon taw kadi wanno ɗum tigui e ko dayira maulana cheikh ibrahima nias cheikh al islam ibrahima niasa e ɗin ñalɗi noon kamɓe aɓe dutta jettor faade dendangal bandiraɓe tawtornoɓe ɗiɗo hen ñalɗi dine kala e taw kadi ruttataɓe jettor ko ceerno abdoulla bocara mamadou racine touré e kanko noma tawe nder leydi gabon libreville omo rutta jettor dendangal bandiraɓe
e tawtorno be dum kadi mo rutta njettor dendangal bandiraabe yeri malenaabe kala ha tenti e besngo yeri malenaabe torobe ciagal darnde mabbe faydinde jabbaabe be da hen hobbe iwbe e kala nokkoji abe njara kadi gardido wuro ngo kame almami wuro ngo ha tenti kadi cerno saydo cerno saydo mamadou bakara toure e dendangal bandiraabe tawtoraabe kala abe njetta kadi abe njara dendangal bandiraabe iwbe tonto hayre law ha tonto matam kame wursogi jamungel en wondi kadi e tonto hunare e dendangal lapol palol dande mayo kala e gure taride yeri male kala ha tente bulon kaje kame gure tari dum kala ko wayno wendu noji wendu bosiade kala haydar hen be dacciani abe dutta njettor ciagal kaybe kolri fulbe kadi ha tente futankobe e ngutiti demul men han jaji ngam jabbade dendangal bandirabe kala e dum non eden betan yim batuni mo wori taw kadi den beje dine men en ngustaki kabruji mena demgal pular no birin den en gardindi kabruji di may en jaha tonto pikina horejo leydi ndi non joddima e yimbe landa mum taw kadi ko sukabe wonde tonto pikina kanko non wo holliri kambe kala yobe daro dambe tinde langbe mbawa gollade be gollono landa mabbe wite ka pera ciagal non odo saha mo gonden so don teski yimbe kala ngoni koy kursiji e wadde dando ko fate bange hitande ujunnaji di sappo e jenay horejo leydi ndi non holliri odo saha wana kay hala kame kareli wonata tigi e landa he odo saha kambe kala yobe daro be denda mijo kame gollala be poda yimbe be kala mbere ne mbawa tawtude kada hen landa mbele kay kanko horejo leydi ndi o mo wawa danje ko wite 60% hitande ujunnaji didi e sappo e jenay ko dum tigi woni ko fate mabbe kambe besngo leydi senegal kala ha tenti kadi e pikinade o holliri non landa a ter wana tan goto jeydum wana dido e jeydum en ko bibbe julbe wala min ko bibbe senegal nade kala jeyi kala kay jiddo demude ne ngutiti ha yaaji ha joni kedoden ko yam fannu horejo leydi senegal Macky Sall hocci laana mum diwa wodo hen bete hande ngam yabande tonto morovia lamorgo leydi liberia ngam tawtorede e jonde nandoma ko ciagalnde jogori wonde odo nyalawma hande e yeso besngu leydi liberia en kala en teskanon en der laana diwa waka homo yade fettiyanke bal biyeteda alhaji juufa odo saha mo gonde non kanko alhaji huseinu juufa mo jaggani horejo leydi ndi konga koy ngala ngam yidde wallude horejo leydi ndi mbele ene lanto hitande ujunnaji didi e sappo ya jenaya ha joni tonto senegal kedoren fittobe boli taw kadi ko boli dakar kamerun en badino potital mabbe e nyalawma heccanko tonto grand medina taw kadi sakti din kongudi ko kalfinado kongol mabbe e taw kadi ko kalfinado kongol mabbe taw kalfinado kongol mabbe tedo bara sala e kamerun be koliri abe dokki lamungu balde nay so tawi kay lamungu topitaki njabdi mabbe e wonande lebbi jeriddi be dewata lamungu kamerun ko be natnobe ko wite hofngo juude e dum non be koliri hadata tan e dakar ma yetto hay gure kettide kala dum non do e balde nay so tawi lamungu yobani be lebbi jeriddi be dewata lamungu kambe kam ko be daccitobe golle mabbe ngam sangalon ma wuro ngo jibono feewi ha joni tonto leydi senegal kedoren may kare lawol ya ngara faade touba golbe biyata autoroute ila touba gol non ne teska odo henna watti yimbe tato maybe goldon lawol ciagal non kikide hanki don tigi do be pewna nokko don tigi kamion goto yebbi mo kanko non wite ko Ousmane Cissé o mo acci sukabe tato kanko non wahawri lajal ko hakkunde ties kame touba ko don tigi wa sanki hollirama non ko kanko wadi yimbe tatabo mayde e ndera kanko watti yimbe tatabo mayde e goldo henna lawol ko woni e fewnede ha joni tonto leydi senegal kedoren may en jaha tonto sika mbaw legal bitengal dar es salam e soren teski non nyande nogas e tati lewru novembre ko den tigi imam job warano tona wala mbiyen imam mbay job ko den tigi warano tona taw kadi ne tumuno tigi yobino fitan makko bi ko biteɗo mansour dioba on non dogino waɗe ladde hanki jamma non artinɗon e galle ko ɗon tigi ɗe noddi dadiɓe e dadiɓe noon paye makko juuɗe oɗo saaha mo gonɗen omo e juuɗe dadiɓe ngam losko waɗe hena sen gewi tonto leydi senegal paden ko tonto leydi muritani to leydi muritani jaynde witen adrar info be koliri wonande kay gollotobe e nokku biteɗo temwisa dum non ko buseji leydi ndi kamenoɗo saha mo gonden ɓe natani hofngo juuɗe e tugganma nyalawma hanki taw kadi ko yeeyoɓe tew boɗejo wonande kay tew nayyi kame tew gueloɗe oɗo saaha non ne teska tew ngu coggu ngu ne ɓeydi ha ɓurtito wonno ujunere kala wonti ujunnaji ɗiɗi pawɗe oɗo saaha mo gonde non hebde kay kilo tew
wala ni feccere kilote wonder leydi Mauritanie o de saha mo gonen ko hunde sattunde no feewi saabi dum non ko coof saabi dum non ko laamu gutigi beedi ko wiite lempo beedini be lempo kambe ben busebe kambe non be kolri be jaadani hande be jaadani en jango jaagorgal kettungal e odon fan non jabani haldude mabbe ha o saha mo gondena ha joni tonto leydi Mauritanie kedorden ma en kale jaynde wiitende rénovateur quotidien e kamiran be kolri wonande kay genale boyde kay taw ko gonnode hedde hôpital national e soudou safé do maounoube tiagal kay de pewnono tigi ko gila hitande ujunere temedde jenay chapande jetati nyalawma hanki onon de kelama halabi e fitama halabi lamu ngonon yidi wadde ton ko hôpital mawdo ko faté bangé berde ko wite cardiologique ko dum tigi woni ko be jidi wadde ton tiagalonde be teski kay e wonande jaydiyan ko be hewbe teski ma tuma kayinde berlaji kewdi ngari ngam yidde fitude nokko itude ledde gonnodo nde yidde kay fewnude leydi ndi tawam to non fosuji jondi no fewi din fosuji non ko fosuji gila hitande ujunere temedde jenay e chapande jetati e jenay taw kadi ko waranobe e der didona sahaji ha joni tonto leydi Mauritanie kedoden may kale jaynde witende adrar info be kolli e wonande kay galdo hen chatal bite ngala mani sare gazwala e kambe non be jippi may boli nyalawma heccenko ngam hollirde mette mabbe no fewi odo ha mo gonde non kala ko faté bangé gédé ñametédé hay gédé ciodrédé kala e ciogguji men ene beydi e der leydi Mauritanie ha burti kambe non be kolri be jaadani e laamu Abdallah Aziz be kolri hen metté mabbe no feewi odo saha na mbadi erango mabbe faade laamu gunde ustata yogay ciogguji ha joni tonto leydi Mauritanie kedoren may kala jaynde witende adraren fobe kolri e yontere bennunde wonande kay yimbe tato awobe liddi taw kadi ko majjunobe e der falde goyra kambe non be jitaaka kon non odo nyalawma hanki o wala kikide hanki wonande kay ben yilotabe mbé kawri kay simbis goto e mabbe taw kadi ko simbis kiwir en wonde telephone ne wondi kadi e pantalon e tiagal non do saha mo gonden jinnaabe mabbe kam damtindima hoccude babe ngori e kambe non laamu leydi Mauritanie tumnabe ya taw kadi tacani keri maje kadde e wonande leydi le hoddi mabbe ndahibe kon non odo saha mo gonden kam ade buri daminade kobe yolibe ha joni tonto leydi Mauritanie kedoden wonande kay fedde loni taw kadi ko wadde jilumen odo saha mo gonde ne der leydi Mauritanie taw yaltinum ko jaynde leydi Mauritanie e witende adrar en fof kambe non be bindi batake faade laamu leydi Mauritanie abe dokkidum balde chapande jeegom de addanta be jabo wala non holko sabi odo hen gonnodo sardi enke taw kadi ko sardi enke sur sabeji tokusur wite biitede Mohammeda Wulqadda e gila kay mo soka faade odo saha mo gonden kambe non be ganda holko sokira abe nyaagi non laamu leydi ndi de addanta be jabo wol do hen balde chapande jeegoma e holko sabi wo jagga taw kadi odo saha amo wada e cuudi dumbirdi sen ngewi tonto leydi Mauritanie parin ko tonto leydi Mali ibe ka Ibrahim Boubacara Keita nyalawma heccanki o rendini rewbe tato taw kadi ko wasbe worbe mumena e der wasbe worbe e der walde kay wannode hitande ujunnaaje didi e sappo e jeedidi wonno ko nogas lewru janvier ko dum sabi non nyalawma heccanki o wono dibe den rewbe tato e kambe non wo dardima e mabbe o rokkiɓe kay wonande jeenaji e timmude no feewi e wonande kay ɓe mbawa momtirde gondi mabɓe wonande worɓe mabɓe yaltude aduna hen goto noon heeɓi sappo e jeeɗiɗi million goɗɗo heeɓi capanɗe tati million e goɗɗo noon heeɓi kene wona capanɗe tati e tati million kamɓe tato noon hen goto wiite ko caporal Moussa Koulibaly e goɗɗo noon wiite ko Amidaye Aga goɗɗo noon wiite ko Issa Diakaté ko ɓeɗo hen tato noon kawruno e ladial wonande kay nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw kadi koɓe koniyankoɓe leydi woni armée de terra hoorejo leydi ndi noon holliri accata ngal ɗo hen baɗala e so wona kay yogay koniyankoɓe wasɓe pitali men taw kadi koye golwol e baaɗe dani henna e moni kala ɗo ɗaccuɗo ɓiɓɓe kame sukaɓe maɓe toppita ɗumen no hannirta ni henna ha joni tonto leydi Mali kedoɗen ma en jaaha tonto wuuro wiyetengo Gao nalanke yimiyanke mawɗo jeyaɗo tonto leydi Côte d'Ivoire e biteɗo tekena Jamfa Koli waɗi toon jillu muɗoma o joddima noon e halifaɓe wuuro ngo kame halifaɓe diine kame aada kala e wonde kadi e gouverneur ene wonde kadi e gonɗo hakkude laamu ngu kame wuuro Gao e biteɗo Moussa Doumbouya kamɓe kala ɓe joddima o joddima kadi yogay koniyankoɓe waɗi toon potital manggal no feewi e kanko noon o holliri koyɗe makko tonto Gao oɗo saha mo gonɗena ko yidde yo jaam kisal artu e nder wuuro Gao
caggal nan teskede e nder gawo kame kidal ha fenma Tumbuktu ko dido hen nokkuji tati buri wadde caɗele oɗo saha mo gondena o holliri non tuma kayde leydi Côte d'Ivoire dañi caɗele mawɗe no fewi e buri kay wallude mo tigi ko ɓesgu malinaɓe kanko noɗo saha mo gondena o wawa ɗaccude ɓiɓɓe malinaɓe ne gone caɗele omo laara o holliri non ñande lewru avril walla mbiyen lewru avril arorɗo hen ndu e kanko ne ko jaho ton to wuro gawo o waɗa ton concert mawɗo no fewi mawo noddu kay ɓesgu leydi ndi kala walla ha tenti kay ɓesgu wuro gawo e beele kamɓe kala aɓe gadda beldal e nder wuro witego gawo ha joni tonto leydi Mali kedore hakkunde leydi ndi wonande kay koniyankoɓe nelanoɓe toona e taw kadi koye hinde gendarme kamɓe noon koɓe capanɗe tato ɓe gonno laabi limtiɗi ɗon aɓe nelda deuxiéme aɓe biteɗo Cinco aɓe nelda deuxiéme aɓe biteɗo Santhi Go Moro e kamɓe noon ɓe neldimo ɓatakuji jonɗi no fewi gonka mabɓe fewani tonto nder leydi to teni kadi ɓe gona toppitaɓe kono laamu ngu daraki oɗo saaha mo gonde noon ɓe bindi ɓatakuji mabɓe kamɓe kala ɓe ɗacciti golle mabɓe ha laaɓi e caggal noon artude ɓe Bamako ko ɗon tigui kamɓe kala ɓe nangga ɓe mbaɗa cuuɗi dumbiri ɗi oɗo saaha mo gonden soit ɓe ƴettita golle mabɓe walla ɓe cooke ha joni tonto leydi Mali kedorɗen ma en jaaha to goɗo hen wuuro witego Hausa Fulani oɗo saaha mo gonɗen noon wonton ko Bubaji kame kelle kame gamri kay e caggal duuɓi limti ndi aɓe mbeydi juuɗe mabɓe faade laamu leydi Mali ndi yidde mabɓe kay ko dañde ko wiite Kuɓama ballal fedde loni fedde gotago windere yaltini $200,000 e coppareje France CFA wallodiri e laamu leydi Mali ɓe bannatto noon ko wiyete panneau salaire e taw kadi ɓe ƴogata ɗum koye gueɗo hen nangue wulgue jawa ko gan sanga tigui ɓe mbawi dañde ko wiyete Kuɓam oɗo saaha mo gonɗen noon wuuro ngo iwe niɓɓere kamɓe kala ɓe dañi ko wiyete Kuɓama e sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambi to Gambi hanki waɗi hitande ko Yahya Jammé bannoɗo duminogas e ɗiɗi laamu leydi Gambi e taw kadi ko laamu jamdi tigui laamu tingu no fewi ko nden tigui iwi e jappere mum ha laaɓi guila nden noon ha oɗo saaha mo gonɗena leydi Gambi ala taw koniyankoɓe taw kadi ko komiyankoɓe renoɓe wonande kay renoɓe lamɗo mumena oɗo saaha mo gonɗe noon ken wona $500 e capanɗe joyyo koniyanke e nawama to leydi Sénégal mbawa heblede taw kadi ko keblugol garɗugola e beele wawa jogade ndenka e kisal wonande hoorejo leydi mumena tonto guine konakiri paɗen oɗo henna ñalawma hande yardete booli e nder konakiri ha e nder leydi ndi kala ko konguɗi Alpha Condé sankayde o yano e nder goɗo henna wuuro e witego Dalla Ba noon ne tawe nder falde kebli ko toon tigui o yano caggal nde o huccite ɓesgu Dalla Ba ko nden tigui walla mbiyende huccidire ɓesgu Dalla Ba ko nden tigui ɓen noon e kollirimo wonde wuuro men ala ko wiyete bibliothèque ɓe kolliri kadi ɓe gala ko wiyete lycée ɓe kolliri kadi ɓe gala ko wiyete Kuɓam kame jaram tigui rigui koɗon tigui Alpha Condé sooti konguri mum holliri noon wonde ɓe dañata ko wiyete lycée ma hantaɓe koko wiyete collège saabu kamɓe kala soɓe denti ɓe jettaki 1920 neɗɗo so yeehi noon haaɓe jettima 1960 neɗɗo ko nden tigui waɗantaɓe lycée oɗo saaha noon wasiyiɓe yoɓe jibin ha heewa ɗin konguri noon ko ɗin tigui hande woni kay ko dawriyankoɓe jardata atoyuji e ndera booli konakiri kala sen giwi tonto leydi Guiné paɗen ko tonto leydi Gana dadiɓe leydi ndi ha tente lamorgo ngo oɗo hen saaha guila hanki ha faade hande noon en jiilo yimɓe jeeɗiɗo e taw kadi ko jeguirnoɓe kaɓirɗe celluɗe jani toon e kaso e taw kadi ko kaso biteɗo taw kadi ko kaso kawa beniya ko on kaso tiguiɓe jani toona ha ganduɗa ɓe gañi hen police goto gonɗo e hakkunde wuurɓe mayɓe e dadiɓe tato noon ɗon tiguiɗoɓe ponno mayɓe ko ɗon tiguiɓe dadi wonde nigérianajo goto e nder on kaso noon ɓe duppi ɗum ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe yaltuɓe dogui e kamɓe noon aɓe jiile kamɓe ɓen dogɓeɓe hay goto taw suwa fawede junggo ha joni tonto Gana kedoɗen ma en jaa ha e nder leydi Gana oɗo saaha mo gonɗen noon e ɓiɓɓe fulɓe wuurɓe e nder leydi Gana guuri tigui ko mette kame kamdama e caggal noon nde dadiɓe walla caggal nde ɓe koddi toon ɓe kolliri kay wonande ɓen fulɓe jiyaka e nder leydi ndi yo jaltu nokkumaɓe ha laawa kamɓe koɓe remoɓe fulɓeɓe jogui ko durgola caggal mum noon laamu ngu nelin toon koniyankoɓe yonɓe ɓen koniyankoɓe noon waɗino pooɗe ndure hakkude ɓiɓɓe fulɓe wonɓe toon ɓe ha ganduɗa noon waɗi dadiɗo goto mayɗo hena e caggal noon laamu ngu mettini neli toon laaɗi mum biyeteɗe hélicoptère koɗon tigui dañi warde ko fate banggue dabeje mabɓe kewɗe dañi kadi warde hen fulɓe hewɓe ñalawma heccanki onoon fulɓe hewɓe kawrti toon to wuuro lamorgo ngo woni Ankara ɓe joddima gaam yurnitade ɗeɗo hen caɗele holnoɓe cafrirta ɗumen sen giwi tonto leydi Gana paɗen ko tonto Libéria
oɗo hen ñalawma hande e Liberia wayli hello keso fofi kenal lakitare wonde ko faté bangoro fettiyanke bal gonnodo fettiyanke bal ngana e biteɗo Georges Waya kanko oɗo ñalawma hande der bowal mabbe bitengal estada ko don tigi hande der wuro witengo Morovia ko don tigi hande ngal bowala wadari e tawtrede Alpha Condé kame Macky Sall hore Djoleydi Senegal e wonde yogay lambe wobbe kame tawtorade kala en wondi kadi ujunnaje ujunnaje besngo wuro ngo kala leydi ndi ko don tigo suuti kongol mako wondi wonde ma wo jogo leydi ndi wo jogo dum potal e nundal kam kadi e yaltinde be ciadele o hollidi kadi ma wo jellit fagundo leydi ndi kongol woni non e tuggan ma kay gila dubi jawtudi faade o saha mo gondena ken wona kay dubi limti limtindi leydi ndi medani wadde gede baade dani hen walla ni wayri wadde gede baade ni ko caggal lamdo accite tan e lamdo goddo jetta taw wona hare wona guerre wona haydara sen ngiwi tonto Liberia paden ko tonto leydi Tchad odo ñalawma hande jamina ko lamorgo wuro ngo wofdi e caggal kayde dognobe werlaji kami hettude hakkuma be lamugo witebe sandikaji de natani ko wite hofgo juude caggal non kambe wullitatebe wonande kay ndelam ne jelliti e wuro he ha tenti ko wite ndelam ciggum ne jelliti kambe non be kolliri so tawi kay ndelam dam ustaka werlaji gona dogoji odo ñalawma hande kala jinnodo yaade der ñamina e hore mudoma e dañani yaade caggal kay odo saha ko werlaji di kala ko ngardi tonto RDA Congo paden ñalawma hanke ko seppoji mawdi mbadi dum ton ñalawma hanke ko seppoji mawdi mbadi ton taw dum kadi ko jiyabe dine Isa nade e kambe non be mbadiri seppoji di ko witebe odo hen biteɗo Joseph Kabila lamu mum juuti tene kadi mandamum gasi tene kadi kala ko haldino jabani ole saha non yidde mabbe ko yo iwe lamu he e caggal ndi lamu ngu haji kay ko faté bangé seppoje nder wuro ngo ha tente nder leydi ndi ko den tigi lamu ngu yaltini kanyum ne dadi mum en do sema be kure ha wadi yimbe njegom hawrude hen lajal ken won chapande nay e njenay woni ko gañi hena lamu ngu non wuli ha mimi leydi wi kay yimbe njegom mbasan en pital men wa sen pital men ko yimbe dido o don cetto kabuluji man jolam jabe salto o rali abuba kabroji mena jolam jaberi to leydi gabo ma en garto hen ñalawma jango odo ñalawma hande fedde fouta jodima ngam subade lamdo mum keso odo ñalawma hande non fedde fouta dañi lamdo mum keso ma en garto hen ñalawma jango so geno haji rali abuba kabroji mena jolam jaberi ma en ja ha tonto afghanistan kame thailand e tonto espagne kame leydi france e ha tonto leydi allemagne jam ñalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men jolam jaɓeri puddorɗen koto Afghanistan to Afghanistan noon ma jaa ha to Kaboul Kaboul woni lamorgo leydi ndi mbiyen e nder Kaboul noon ko jangu musngu waɗi kiiɗe e nder hôtel taw ko hôtel mawɗo e nder leydi he mbiyen e nder on hôtel noon ko wat boniyankoɓe jeegomo naati tigui e on hôtel ɓe jogui petelaji eɓe joora kay kuure e condi kala moɓe potti ɓe gabbi kay ha étage ha quatrième étage ɓe duppi on nokku yimɓe hewɓe mbasi hen pitali men laamu ngu e oɗo saaha ñalawma hande o laamu Afghanistan holluri tigui ko nogas e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittande mum e nder ɓen nogas e ɗiɗo mayɓe yogo e mabɓe kay ko duppaɓe ha ɓalli mumen wawata anditede so wona ko wite waɗa ko wite testé ADN mbiyen ɓeɗo noon yimɓe jeegomo tawa kadi ko ɓeɗo wat boniyankoɓe jeeyaɓe ndeɗo fedde witene Taliban kamɓe foof ko hen ɓe mbasi pitali mabɓe mbiyen noon téléji privé ji noon téléji privé leydi ni noon kolluri tigui ko mayi ko ɓuuri ɗon saabu kay kamɓe ɓe kalata ko fodde capanɗe nayyo e tata neɗɗo ko wasi en fitare mum ɓe kolluri kadi yimɓe hewɓe cummi hen cumu musmu no fewi e gañima gañande musɗe e oɗo saaha ne tawe cuuɗi cafrindi ɓe koninkoɓe woni ko wiyete hôpital militaire eɗi nokkuji noon laamu ngu e oɗo saaha koko haadi tigui ɓeɗo jandiyankoɓe wawde yettade e ɗin nokkuji ndeɗo fedde noon tawa ko fedde seɓɓiti nde wiyeteɓe Taliban en tawateɓe e nder Afghanistan ɓe jeytima jangu ngu wonde ko kamɓe mbaɗi ɗum koto leydi koto Thailande paɗen e nder Thailande noon mbiyen ko jangu musko woni toon e subaka hande o jangu ngu noon waɗi tigui koye nder jeere tawa ko jeere diwan goto tawa jeere wuuro woto tawa tengo e nder région biyeteɗo Yala ko moto goto waɗa pittol moto o fetti noon o yoɓima pittali yimɓe tato nogas e ɗiɗo neɗɗo mbasi gañima hen gañande musɗe koto leydi Espagne paɗen kalen oɗo biyeteɗo Carles Pigdeman ko gonnoɗo mawɗo diwan Catalogne ittanoɗo Alay Saguir waɗi ko wiyete destitué mbiyen guiɗe nden noon o wonno tigui koye leydi Belgique guiɗe ñande capan tati lewru octobre hitande 2017 ko
ko kadalodo yaltude leydi Belgique ko ton wonno dum non saata dum non bien lata ke nyalawma hande o sabu kay e odo saha mo kaleten odo biteedo Carles Pigdeman o mo tawi tigi e der Copenhague Copenhague don tawi en der leydi Danemark o yettima ton e bowal laade diwoje taw kadi o ari ko yil avion laade diwoje o yettima don tigi sanga 8h30 justice leydi Espagne holliri tigi ma namdo kay justice union européenne fof nde wadara ko wiite mandat d'arrêt contre makko bien dum non contre odo biteedo Carles Pigdeman gonnodo mawdo catalan ko to leydi France et Allemagne paden France et Allemagne non ko leydi de didi te ko leydi de didi ci lagal modjal woni hakku mabbe bien leydi France et leydi Allemagne non ma mawni nyalawmo hande o chapande joy e joy bi wala wol ci laga sifandiral ci lagal e modji jukudiral modjal hakku mabbe den sifande non sifano ko e der legal bitengal Élysée e der wuro Paris lamur go leydi France dum non sifano gel nyande no gas didi lewru janvier hitane ujner e temedde jena e chapande jeegom e tati kala hitane en kala hitane de odo saha yonti obe kewi tigile dede dedidi ene kewi mawninde o nyalaw woni manditare de ko hikkono wari chapande joy e joy labi wol ko be mawnina dum mbien non leydi France de dede Europe fof ne teska leydi France e leydi Allemagne ko leydi le burde famu dede burde wonde sihlabe ko dum sabi ko leydi le burde jokkundirde e odo saha e der Union Européenne Ender Union Européenne Ghali Abouba ma en dotto e dido hen nyaldi dine nyalawma dine bado tonto leydi France taw wadante dum ko cierno Ibnu Cierno Alhaji Mamadou Saydou Ba taw kadi wadantamo dido hen nyaldi ko fedde Tchekowi Fergo taw kadi ko fedde Tchekowi Fergo taw kadi wadato ko tonto leydi France e Faye Estance e taw Faye Estance 92 e Lawola 93 240 Cameroun Dricon Mabeko 0609 98 48 40 06 63 30 06 25 Taukadi Notomako Siraj Khalidou Diallo en Wondi Kadi e Bitedo Siraj Kan e Baro Ba en Wondi Alhaji Abda en Wondi Alhaji Abda Sal en Wondi Kato Yetini Batakeo Njafuran ko Tijani An Tawetedo Tonto Lady France Tonto Yerimale Kambene Walambien Tonto to yari male to robe kambene be dutti njetora kame jaror dendangal bandirabe tawtornobe deede hen nyaldi dine taw kadi ko bannodi ton taw kadi wadi dum ko daira maulana cheikh al islam cheikh ibrahima nyas taw kadi yettini odon batake ko cierno abdullah bokara mamadou rasin toure taw cedo inder leydi gabo kongol men mbayni godo nyalawma ande parin ko tonto leydi gana bibbe fulbe fullabe barke budal yurmende soron teski odo saha mo gonden leydi gana dañi ciadele mawde no feewi ko faati e bangé leydi ciagal kay wiyete be jiya kay leydi ndi e dum non fekti non ko bibbe fulbe nangondiren tamondiren gollanen bamtare men nangondiren tamondiren gollanen bamtare men hande ko enen jango ko besngoji men wotta be ngur ko ngurden ko dum non tinoden nangondiren musibe teddube Jolam Jaberi ko Ali Abouba do yeso halude ko musidde mon gide mon sel mon Sar Abdoulaye Sar ketuki malaki jam yo jamal lahiranena